Allah ceniɗo o wi walaqad khalaqnal insana fi kabad adama o dubran ya adama o ɗon nder saɗende foroy o ƴatto ɗum o yaha seeɗa kadi bo tawa saɗende wonde bo ƴatto nde wala latti ɗum pewɗum delem noon ɓi adama dañe ha wuura dilla alakira wala aqabaji towɗe ɗe o ƴattoto kam wonata min tagi ɓi adama fi kabid oɗo dubra foroy oɗo nder taku foro dubrugo ɓi adama man ɗo kanjum latti hayru ɓi adama kanjum edikata ɓi adama kanjum rabboto mo elta mo yorna mo o wawa fottugo ɓe kala hunde fuu tik non ɗo huwata ha ɓi adama non ɓi adama yiɗata kam amma Allah andi ɗum huwata Allah waɗi ngendam dunya man ɗo be saɗirmaji ɗon o fotta be saɗirma nga elta nga saalo yettoto yaha ha gonga bo elta nga saalo kanjum ma latti hayru ha ɓi adama e kanjum ɗum bo lorata ɓi adama man wartira ɗum ha Allah to goɗɗo ɗon nder hoyende foroy o ƴaggoto woytan amma Allah cenɗo nde yiɗi ɓiɓɓe adama waɗa dow maɓɓe kodiroje caɗele ngam bo ɓe latto ɓe lortotoɓe ha maako to nden ɓi adama man ɗo jippano ɗum ɗon yiida ɓe caɗele foroy nder sabi latti ɗum normal ɗum non wonata to ɓi adama heɓi caɗele man ɗo lorto huuca ha Allah ceniɗo ɗaɓɓita ha Allah ceniɗo huncanego ko Allah cenɗo hoddiri dow maako caɗele masiboji lortago ha Allah man ha ɗaɓɓita hoynanego ɗaɓɓita wurtago ha caɗele ɗe wonata man ɗo en ɗon gurtoro ɗum be laabi feere feereji formeji feere feereji ndego juulo ɗon waɗa dewal noon ngal mum kañum be hoore mum nder suudu mum noon ngal yettonata ɗum ngal hawtata ɗum be goɗɗo o juulan o suumoto o jangan qur'an o zikran Allah ceniɗo gaɗa majum man fuu o ɗaɓɓitan har Allah ceniɗo wallita mo huncana mo eltana mo ko woni yeeso ma ko latti ɗum saɗirma sabi non ɗum wat ɗum boɗɗum ɗum tefa ɗum ha sharia ɗaɓɓita ha Allah ceniɗo man be yankinanago mo be hoore mum hakkunde muɗum be maako ha nder suudu mum koro mo hoynanego man ɗo non waɗete ndego bo ɗum ɗo ha forme gonga feere oɗo yiida ɓe caɗilmaji dogoya ha goɗɗo mo o yiyata ɗum o ka salihijo o toro ɗum waɗanamo do'a Allah eltana mo saɗirmaji gonɗi yeeso maako ɗi Allah hoynanamo ɗuma bo ɗum ɗo waɗa amma ko latti pamarum ha meɗen ɗo ha culture meɗen ɗo pamarum ni ha ko goɗɗo yi'ata lorago ha Allah ceniɗo be forme tataɓangal giɗɗen wolwango jowta ɗo dillugo ha to woodi ko wafi goɗɗo bo laara woodi goɗɗo bo ko ɗum wafi ɗum bana saɗirmaji na dilla yaha wallita goɗɗo gaforaɗo saɗirmaji laawol man ngol kanko bo o tororo Allah ceniɗo yottinamo kanko bo ha huncango mo caɗele maako laawol ngol kamgol pamarol ha nder culture ji meɗen amma ngol mangol bo ha diina goɗɗo wopore be saɗirma hunde o laara moy on latti carraɗo o wallita on man wurto saɗende muɗum kanko bo kanjum latti torde maako laawol ngol o tokkoto ha o heɓa ha Allah ceniɗo huncanamo ko latti caɗɗum dow maako man ɗo ummatoje goɗɗo kam ɗo ha nder culture muɗum julɓe woɗɗo kam ɗum ɗo nder culture mum amma ha meɗen ɗo kam culture man nga pamara kal jihaare nde ɗo e garɗum ha annabijo sallllahu alayhi wa sallama bo huncango goɗɗo caɗele mum man ɗo Allah ceniɗo huncanan goɗɗo bo caɗele maako kanko bo ngam huncani goɗɗo caɗele mum annabijo sallllahu alayhi wa sallama o wi al muslimu akul muslim juulɗo ɗum deɗirawo juulɗo la yaslimuhu o toñatako mo o ho'ata hakke maako o huɗatamo ɓaawo maako o fe'atako dow ɓandu maako o waɗa hunde o yoftantamo bo hunde lattinde torrande mo to wari o tawi julɗo ɗon ha nder nokkure to o acci ɗum ha nokkure man ɗo torroto o accitita ɗum ɓe nokkure man o waɗanno o hotira ɗum ha nokkure man annabijo wi to goɗɗo ɗon ha haaje oɗo huwana wallititgo ha derɗi ko humta haaje kanko bo Allah cenɗo ɗon wallita mo ha o humta haaje maako annabijo o wi
to goɗɗo huncani juulɗo haaje muɗum suno mum Allah tenɗo bo huncani mo kanko bo suno maako ñande darngal e to goɗɗo suuri juulɗo o wirnani ɗum ayibeji muɗum kanko bo Allah wirnanan mo ayibeji maako ñande darngal riwaya ngot kabugal imam muslim o wi nabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi foftinɗo muminijo har mettam ɓeram ka wontiri nder mettam ɓeramji duniya kanko bo Allah foftinan mo her mettam ɓeramji cukleji nder cukleji alahira to hoyninani carraɗo ha duniya ɗo kanko bo Allah hoynanan mo har duniya be alahira to o suuri julɗo o wirniyan ɗum ayibeji muɗum Allah tenɗo wirnanan mo kanko bo ayibeji mako har duniya be alahira wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi Allah tenɗo ɗon walla jeyaɗo mako fanna jeyaɗo mako bo ɗon walla jeyaɗo ma Allah ɗum walla derɗum en lattiɓe takle mako Imam an-Nawawi Allah tenɗo hinnomo o wi hadisol ngol hamagol ɓural humtugo haajeji derɗiraɓe julɓe nafgoɓe be ko hoyani goɗɗo nafraɓe fuu ɗum jawdi ɗum andal ɗum wallide wolde noon fuu to kadi ka qaida kam balliten mam Allah wallitay balliten mam Allah tenɗo wallitay iɗum hosan en isaji ɗi isa ngota kam ha Dimashqa waɗi goɗɗo dewmu jawdijo o ñawi cancer habdi ɓe hôpitaux ji gonɗi ha lesdi Syrie man kam ɓe mbi woda bawan ɗo huudugo ɓe ñawu mako man sey o dilla ha Amérique o dilli ha Amérique ha médecin jomo o nani o yiidi ɓe on windanimo examen ji o yi o waɗi examen ji man o hooti résultat ji o wartirani o man wimo cancer man ɗo salake e tabwa ɓurgugo jottata nga sankitake bo ha ɓandu fuu jotta ka ko giyanmami kam tema foti a ɓurata wurgo bakin lewru wooru ndikka kuuja ha lesdi moɗon ɓuro paranoɗa haala jahangal alahira man ɗo e bo maya nder banda en ɓuran luttugo ma ha Amérique o jimi o huuci o jooɗi deydey ko on man hokkunomo kam suuji yani balɗe no gas lutti balɗe sappo har ko on winomo ko ɗuɗi sukli nder saare nden o wurti ba ƴimmiɗo goɗɗo noon gancanɗo jahanɗo dow hoore mum ni anda ko waɗata anda ko huwata tokki laawol ni ha o wari o somi o lesti o jooɗi ha o jooɗi ɗo ɓiɗɗo debbo goɗɗo bo ɗon kobbi maako ɗon jogi ɓiɗɗo mum nden ɓiɗɗo gorko goɗɗo ɗo saalo har les kombi maɓɓe ɗon ɓiɗɗo gorko debbo o noddimo kanko goo ɗo jemtana ɓe ko ɓe bolwata o faami kam ɓiɗɗo debbo o ɗon ɗaɓɓitira ɓiɗɗo gorko o halliditgo be muɗum heɓa jaɓa ngenaari ha muɗum amma derkejo gorko calotoɗo man sali notanago ɓiɗɗo debbo man nden ɓiɗɗo debbo dilli ay ɓiɗɗo gorko go jimmi dilli o ɓaditi ha ɓiɗɗo debbo o wi mo nda ko nan min gewtiditta be ɓiɗɗo gorko e koni peɗɗinta neɗɗaku maɗa ha soorego on wimo larura waɗi min o miɗo mari ɓikkon jowon gorko am bo nangama haɓɓama ha dangay duuɓi bo ɗuɗɗiɗi o tetatako saare min gonno ɓe gurtini min jibbuɗum ni goɗɗo hokkiyam be ɓikkon am miɗo jooɗi ha min jahanno min koca nebbam be kusel fuu ɗum dadake ñamade bo ɗo do amin saare man bo ñamade ɗo do amin mi wala bandiraɓe bo ɗum waddiyam dow laawol ɗo ɗum waɗiyam miɗon ɗaɓɓita kala no gurtortomi har ɓilla man kam fuu mi nasta laawol maji ɗum waɗi mi yewtiditbo be ɓiɗɗo gorko o wimo woodi ko jinmi eftanami min bo mi eftante luttu oymo ɗum ɗume eftanami kam a metata fe'ingo hoore ma ha goɗɗo ɗaɓɓita be maako hallende ha jaɓa ngenaade to a eftaniyam ɗum kam luttuɗum ɗum cinkuɗa ɗum ka pat mi eftante ɓiɗɗo debbo maɓe mi efti hokkam adresse ji maɗa o adresse ji ɓiɗɗo debbo fuu
o adresse jibo haɓe ko anno nebbam haɓe ko anno kusel haɓe ko anno fuu o ifti hooci o yehi o ɗaɓɓitoyi ha ɓiɗɗo debbo man woni ha luwanno o reegili kala ko ɓiɗɗo debbo man ɓe tokkotono ɓe faati o yoɓi bo ngeenaari hayade ɗe duuɓi tati o yoɓoyi ko ɓe tokkotoɓe ha nebbam maaroori kusel o yi ɓiɗɗo debbo man kala lewru kam fuu ɓingel am waddante ha ɗo deydey ko nguurata ha lewru waɗan a yoɓan yiite a yoɓan ndiyam a ñaman a yaran ɓetti o hooci o jooɗi lewru timmi ndu médecin jo winomo ɗiɗawru bo timmi tatabru timmi hitande timmi nduuɓu ngo ɗiɗi ɗuɗabu waɗi nduuɓu tatabu waɗi ha duuɓi no gas man oɗo juula suba ha saare maako ha sujjudeere ɗon o mayna nde o maayi ɓii ko en cukliɓe janaiza maako nde ɓe timmini sungulla janaiza lewru bo timmino deydey ɓe ko anno ceede ɓe njarana debbo goo haala ñamgo muɗumen ɓe yobbo yitem ko nandi e mum ɓaawo balɗe jeeɗiɗi ɓe ko'i ɓe maɓɓiti koofur ɓe tawi baaba maɓɓe ɓiɗo debbo ɗo jogeemo fanna ngendam maako jifde ngendam maako jogeemo ɓe kooti ceede nde ɓe njaranno goo ɓe njehi ha ɓiɗɗo debbo ɓe ngiidi ɓe maako e mbimo yaafamin min caɓɓitake hande waɗan asaweere ɗo komin gaddanannoma ɗo min gaddama ngam min keɓi cukle o yaa muskila waɗa ɓe ko'i ceede go ɓe dokkimo o wiyata bo ɓiɗɗo gorko gadduɗo ceede o jote kata huusi wi baabirawo maɗa o darna kadi wallinde maako min bo goto nder ɓiɓɓe am ɗo timmini jangirde muɗum heɓi kuugal ceede muɗum jippake asaweere woore ɗo ko ceede makko jippon ñande baaba maɓɓe maynogo ñande nden ceede ɓiɗɗo o mawniraajo o bo ñande man ceede mum jippi tan ceede mum jippi so o wiyatamo baabirawo amin man bo غير المغضوب عليهم ko ceede biyeɗe ko horata mo lorna mo wartira mo haɓɓe yo debbo ka hocci fuuti e muɗumen ɓaawo ɗon o yi ha médecin jo maako laartimo tawi situation maako sañjake sanne wimo ɗume kutinirta woodi dokkuɗo ma leɗɗe kutinɗa abadan wala ko a woodi kam situation ma ɗo kam ba sañjoro ɗo kam woodi ko huwa ɓaawo kedgo meɗen ɗo e wala ko huwa amma tema kam woodi ko saali hakkunde am be ɓiɗɗo debbo jaggantonoɗo am mo koynomi haya kaza saɓi hakkunde way ɗum ka kanjum waɗi Allah waɗi Allah on huuɓi to kadi nufete kadi heɗiraɓe mballiten mam tampuɓe mballiten mam ñawɓe aliften ɗo walliten yimɓe ɓe joni bana marɓe culture wallitiggo goɗɗo ha saɗede kañ bo hangurtoɗo to wuɗɗi ñaw masɗawdi prostate woodi kada o jama ha hôpital ko noyi yoɓante seeggo goɗɗo kadajo ñawɗo kadaw ñaw man kanko bo mari o regilat hokka ceede majum man ɗo o heɗɗo kanko bo haare o filliti goɗɗo ɗo kanko bo tabito Allah ten ɗo fillitan mo ha majum kala saɗirmaji caloto o woodi dalilaji kanko bo ɗo sufra be saɗirmaji kam o laara jeyaɓe Allah ten woodi sufran ɗo a saɗirmaji ko o walliti laawol kanko bo torrata be laawol majum Allah o wallitimo wurtinamo ha saɗirmaji kanjum latti hadiseji ɗi jannguɗen ɗi kanjum latti ko annabijo wi'a Allah ten ɗo yella fondo en Imam Ibnul Qayyim o wi rahimahullah Allah huudan be yimɓe bana yimɓe kuudata be jeyaɓe Allah fodde no kuudaten be jeyaɓe Allah man ɗo noon Allah bo kuudata be meɗen to en endiɓe en lattake en enduɓe ha jeyaɓe Allah enda en innama yarhamullahu min ibadihi ruma to en wirnoɓe ayibeji en gewtanta yimɓe ayibeji muɗum en mbotta wirnana en yaafotoɓe yimɓe waɗanɓe en huunde Allah bo yaafo en enɗoɓe Allah ten ɗo enɗo en deydey en wonananɓe yimɓe enen bo Allah wonana en sahotoɓe yimɓe Allah saho en nafanɓe yimɓe Allah ten ɗo nafa en jiisino
duda be jeyabe Allah fu kanjum lattino Allah bo hudata be maada to kadi sunna ka do de rabbe geediten ka dum sankititgo laabi sayru ha hakkundeji meden toroden Allah cenido gaddi ha humtugo haajeji yimbe do bal tororoden Allah cendo ha fillititgo en be humtugo haajeji meden to julde sumaybe julde layha do dum filfi otri be munasabaji mawdi julde layha mado fi otri be munasaba timmingo burna kuude hijjore baawdon dubden ceyoden baden julde layha julde sumay man bo dum timmingo sumay baawdon baden julde to kadi annabijo sallallahu alaihi wa sallama o sadani en layha go ha julde meden de kanko annabijo o sari dum o hutiniri dum bo o layhido jawdi didi bo di mardi luwe bo o hirsidi bo be jungo mako wakati o hirsata man bo o bismi o habbidi bismillah allahu akbar o walini kosngal mako do daande jawdi man wakati o hirsa ngam tandi ficcito e non bo annabijo sallallahu alaihi wa sallam o bolwando accu hirsugo man bo o boludo hala juude nde timminɗen jontat o wi aran ko puɗɗirten kam yeso ko ha kirsen man ɗo aran ko puɗɗirten kam puɗɗiren julde ndeɗo ɗo juulen ɓawɗon lortoɗen diga julde man jehen kirsen to waɗi noon kam tokkake sunna am on to ni juuli ɓawɗon hirsi kam tokkake sunna mako amma on ni kirsuɗo yeso ko wara ha juula kam on kam o wi o hokki iyaluji mako kusel noon amma na ɗum layhaari kam to layhaari man bo seni latto ɗum nder bahimatul an'am jeeloɗi nayi baali beyi kuye nayi ɗo kanjum latti ko layhete luttuɗum ñamete ɗum kam en ɗon gento gertoɗe en ɗon nganto pucci won pucci woodi wiyanɓe ñamete ɗum ñamete ɗum kam fu na ɗum layhaari en bahimatul an'am kuje nayi man de layhete e ɗum latto bo ɗum kisɗum ha ayibeji bo ɗum kisɗum ɗum boɗɗum ha suura majum ɗum ñawnaka kanjum annabi sallallahu alaihi wasallam o jamama ɗume rentete har layhaji o sappi o kuje nayi tangala to ngala ƴowa nga mbosga ina mga yahan bala ɗuɗɗiɗi fu jarata tangala to nga ɗokkiɗinga gite maga ɗiɗi fu jame kisde tangala ko bo nga nyawu bangungu to nga nyawi nga darake nga acciturgo nga bo nga heata har layha tangala to nga poynga bo nga bala ɓellere sam ngam bo nga heata ha layha to ɗaɓɓita ɗum accuni man bo julɗo to o hirsan man ɗo o latto o laɓɓinan ɗo anniya Allah laɓɓinan ɗo Allah cenɗo anniya o hirsu ngam Allah ceniɗo ɗum rewgo oɗo tammoro ɗo mbari jari maji o hirsa bo bana no hirsirte man o ta'a konnodol be ɗaɗi ɗiɗi waɗa juuji tumbuɗi konnodol man wakkati hirsugo man bo latto ɗum wakkati keƴaɗo bana mo bolwande annabi joyi ɓawo timmugo julde to ni man latto to kan nden o hokki dewal man banna ko hokkirte hammoto bo jaɓanego ngal nder haajeji sariya ha wiigo yimɓe kirsa man ɗo fetingo dow koreji muɗumen fetingo dow miskini en ummatore julɓe ɓe sattan her yimɓeji ɓe ila akirihi ɓe fetinani ɓe miskini en lattiɓe tampuɓe ɓe ngalata man ɗo yende man nden kan kamɓe bo ɓe ceewɗo ɓe luttuɓe to Allah cenɗo kadi yella jaɓan en kuuɗe meɗen Allah yella wo'inan en diina meɗen kanka latti tuugorgal fi meɗen dunya men man ndu gureten har muɗum bo Allah am yella wo'inan min ndu khairum bo wo'inan min alakira amin bo waɗan min ngendam dunya man ɗam ɗum ɓesdari har khairu waɗan min mayde bo Allah am ɗum fofru ha kala saɗu Allah am risku min kule sen min bo har gikkuji lattiɗi coɗɗi kalluɗi Allah min ɗon tore ngam an latti lamɗo momin ceedani wala deweteɗo sey an wiyete goto nufeteɗo min ɗo torore ngam gonɗo ɗon ha amin min ɗo torore ngam min ɗo ceedani mari uluhunkako min toraraki ma Allah ngam min goji kuuɗe boɗɗe amma min ɗon nuɗɗini gonɗini an woni deweteɗo wala deweteɗo ko nuti an wiyete nufeteɗo har fi fu an woni mo dañayi dañaka an woni mo wala yerujo ngam her muɗum to Allah min ɗo toro ma ngam nuɗɗingo amin sifaji ɗiɗo Allah mo hoynan min ha fiji amin ɗi dunya amin ɗi dina kiraɓe eno min ɗo tore Allah am hoynu hawtu hakkundeji julɓe hawtuɓe dow gonga be khairu en ɗaɓe Allah am wallitiɓe her fiji maɓɓe en ɗo zurriyaji maɓɓe be rewɓe maɓɓe fu Allah am ta accidi julɓe man be naftuji maɓɓe wonduɓe maɓɓe ƴitaɓe har kala yakeji maɓɓe fu ɓe kuwa ko latti ɗum ɓooti ɗum ɓe kuwa bo ko latti ɗum naftojum her maɓɓe har dunya ɓe alakira fu nen bo Allah min ɗo toro ma lesdi ndi bo Allah wo'in yakeji mari de'indi
tabitinande hoyende be tolare rendi bo har kala ko latti gayni dum fu idotore bo Allah waddi be mari man dum wallotirobe hakkundeji mudum be an mo lesdi man di do de'i Allah lutto mo ere maada man do lesdi man sukkandi dammude fitinaji fu idotoro ma Allah jaban min komin bidum adonana min komin bolwata don andi anniyaji amin bo jaban min tubu Allah an weti dabo tubu واغفر لنا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات هو سلم وبارك محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله. نعم yo en ɗon mari mayiɗo gorko ha ɗo dediraɓe en ɗon mari nde en man dediraɓe en ɗon mari mayiɗo ha mo